Assalamualaikum bandiraɓe ha hande koye oɗon événement gonɗen caggal noon nde Amadou Tera Sarr mo ganduɗa kanko woni gardinaɗo parrainage o haali haala mbatka fayida ko wona ɗum ko joni joni gartere makko o artanene e haala mo haalno. Eyyi on jarama d'abord min beltanima on saabu ko waɗata ko eko watte ɗo ko eko yeyete ko foof ko Allah e nelaɗo mum jogori fewnu ɗum men ko onon pewni ɗum par ce que min mbaɗata ko min jiiɗi ko yo yimɓe jii saabu min cuuɗaki ko min mbaɗata ko min mbaɗata ko emin gandi so min mbaɗi ɗum so yalti nanama min mbiyata ko hoto pawɗon ɗum saabu président Macky Sall ko golli e nder Sénégal ko jolfuɓe kewi wiide ko a ƴeewat jiiya mais minen min mbi ka a wattat hen kadi mema jagga hen o liggima Sénégal Sénégal waylima hande ɗo jaaɗa e nder Sénégal foof jeyata ko courant huuɓi jeyata ko rewɓe natti ƴogoyde jeyata ko rewɓe gaddanama machine aji jeyata hande ko yimɓe ñamata ko ko ɗum ndemata hay hunde jiggoytake ɗo jiiɗa hande Fouta fof guese ɗe jaccinama sukaɓe natti ɗannade ene maya e ladde ɗum waɗi président Macky Sall so namdima mandat goɗɗo min tan ko président ligui ko minen min kollata yimɓe ko perspective aji pewɗi c'est à dire jopanɗe ɗe eko soyna ko président Macky Sall wi ko wonno nden ko natti joni courant o administration courant mum koko usta ndiyam administration koko usta téléphone koko usta loyer administration koko usta ay joni galle waɗama to jamñajo rien que pour administration beele no hoɗa toon pour no usta ko usta ko noon wona no yahay posuji wona no temps Ablaye Wade nden ni ko Sindiély ñaami hen foof Karim ñama ko heddi ko yummiraɗo ñama ko heddi ko Ablaye Wade ñama ko heddi ko ɓe dokka aroɓe ɗo henna segala henna nawa no jaltina leydi ɗum natti tigui rigui e widema Abdoulaye Wade yimɓe foof ene gandi Macky Sall ari o ari ko jokkidde ɗum ko ganduɗa kam woni golle président de la république Macky Sall holko saabi mbiɗa mo wotanani Macky Sall foof so mayi ñawda e jomum beele mataw holko Macky Sall hokkuma min haydara min comme responsable PS gonnomi en 2000 jeenomi ke membre bureau politique PS ɗum jeenomi mais nde Ablaye Wade ari min mbi min gonani caggal Ablaye Wade min kedroko caggal PS nde Macky Sall ari ko kañum noddimi wimi Amadou jinmi ko gara mi ala cadre uji janta e cadre uji partam ɗe liggonɗaɓe guila nden mbuɗomi hen mi ruttitaki hen caggal mi wonirani hen sababude minen jiiɗi ɗemgal mi wonirani hen sababude ko Haalpulaar mi wonirani hen sababude mbadi makko mi woniranimo hen sababude ko cukalel ala gonimi hen ko sababude o yi o golli jimi par ce que nde président Macky Sall ari nde sa ƴeewi autoroute à péage o hanno ko jamñaji e nder duuɓi jeeɗiɗi Macky Sall ɓennini ɗum ha heeɓoyi Dias aéroport Dias a yi hande aéroport Dias sa rewi ɗon jamma cikkata ko Paris gonɗa aɗa andi Senghor il était trop pressé nde o wi Dakar sera comme Paris ça l'est aujourd'hui mais malheureusement il n'est plus là lui mais hande sa naati ɗon a yiiɗi lampaji no kuuɓa a yiiɗi kuuɓeji no towi dow cikkata ko dow asman paaɗa a yiiɗi avion ngaji no juuro cikkata ka yettima aɗa andi Ablaye Wade nde o laami leydi ndi en 2000 o yaar Serigne Mourteɓe o wiɗum aɗa andi ko jinmi ko ñaganami haqqille mais mi tawi ɗo kalis ha heewi mais nde o yahata nde holko o wi ko Sénégal ma jooɗo lebbi ɗiɗi yimɓe jooɓaka saabu kalis gase leydi he holko liggi Macky Sall caggal makko e nder duuɓi jeeɗi mum waɗi ila Touba a yiyanomo ñanden Touba kala mo jiiɗa nan yetta Macky Sall nan wiya yalla na fi yagga yalla na fi def ɗum rawli